tare bibbe fulbe andu diine ma fedde heblo sukabe afrika takkusan yoni to anyam godo to anyama yaroyabe to anyama siwolo to wuro sogi to cilona to njuma ko on takkusan jula ha e der galle ha to galle commandant adama nyang ha to galle commandant adama nyang to aram ko on takkusan kadi jula ha e der galle ceerno hamdou rabbi to madina jaajbe ko taari dum kala en jiya e gardedi kabruji men to leydi Mauritanie kono Ousmana Kanan aussi fondiri e boña windere 52 millions taw ko khalisa dollar ko ballala banque mondial walliti leydi Mauritanie ko fatino jelitiri jangde muduma to leydi Sénégal ma jaha to anyam godo ko aljuma hankio wonno uddigal juma yimbe hewbe mojjube bawi notitade hen ma en ketto hen cimtola musidde men Djiby Ba budolo lidde biddo pullo to leydi Mali l'OIF woni l'organisation internationale de la francophonie koko yowno leydi Mali gila kay leydi Mali wanno coup d'état be kolliri tigi aljuma hankio wonde leydi Mali yowtama ha labbe tawti catangal e odo sa joni to leydi Côte d'Ivoire Pascal Afingessam ko lundi yanke taw kadi ko gardido landa wite kam FPI odo sa kala o wonno ko yileden o tebama jamma hanki non be nangimo ko mo doga o mo fati région mabbe fodde temdere capande nay kilomètre o nanga hakkundi mum e Abidjan bismillah mone tekki kotondirte joni jañoden hayo bela ko batake siftinde e tintinde umurade e docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djiby Sow komo Allah lubiri hande gandal labdoredu malado woni enne wido sanne docteur Djiby Sow ne safar rafiji gewdire jiida cirol docteur Djiby Sow ene safra kista fibroma ndogam sita rewbe wonduɓe infection aji ronkuɓe sowade e worɓe usraɓe gorago ha jippiɓe leece kala docteur Djiby Sow ene andina dendagal kiliyaneɓe muɗum e oɗo saaha joni omo tawe to Barkewi to Barkewi o mon ɗon ha ñande sappo nduɗo lewru no gonɗen lewru jolal gonɗen ɗum o ummo ɗon o rutto ha to Kidira o yaha ha to Ɓundu tawa toon nawatamo toon ko addoyde leɗɗe makko e siroji makko kono e ngan sanga kadi kala garɗo ɗon to Barkewi ma taw ɗon biyeteɗo sokhna Aminata Sow sokhna Aminata Sow ko kañum heddoto ɗon haw arta tawa kadi ko bawɗo golle ɗe laaɓaɗo leɗɗe ɗe docteur Djiby Sow ene andina bandiraɓe kadi omo jogui base makko to Wourossogui so tawi ari ha to Wourossogui a nangui lawol goudron a wayno paaɗo Matam e nder Wourossogui to garage mécanicien ji goni ɗo so tawi ari ha ɗon kala mo namdiɗa lo grand guérisseur ma wiye premier riel deuxième riel ko ɗon narta ma taw ɗon base docteur Djiby Sow e on base noon tawete ɗon ko biteɗo Makki Ɓam ko suka bawɗo golle mo kesi mum kadi kiɗi mum haalede Makki Ɓam numéro mum téléphone ko 77 924 16 81 an garɗo ha to Wourossogui jiɗɗo yiide base docteur Djiby Sow so tawi kadi koto Dakar sa ari ha to wiyete are Temba Boum so tawi ari ha ɗon docteur Djiby Sow ne tawe ɗon on base e oɗo saaha joni woni ɗon ko biyeteɗo Baba Dia docteur Djiby Sow ene wiye dendagal bandiraɓe so tawi kadi ari ha to Kidira to galle maire waɗani wasara galle maire wuuro ngo waɗani juma mawko ka ko ɗo woni base makko lasliri o kanko docteur Djiby Sow noon kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta 77 244 92 21 walla mbaɗa 78 353 28 92 numéro makko WhatsApp noon ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 85 72 47 docteur Djiby Sow en wiya mbadden dando faade makko
battake tintinde e battake siftinde umorade e maître Adama Baldé. Maître Adama Baldé ko gindiyanke ko safriyanke safruji fina tawa bawɗo golle mum labdori ɗum ala ɗo woni. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle jogiiɗo seedantagal mum ha timi mbaɗaɗo rikkoni. Maître Adama Baldé ne safrata safruji kewɗi ɗe jiida kiri. Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi laaɓaɗo ƴeewgal moƴƴuɗo longal. Maître Adama Baldé ne tawi tourné muɗum hande oɗo saha joni caggal nde o mito Thiès o yaɓani Ndar e ñalawma hande o kanko Maître Adama Baldé omo tawi to wuuro men wiitengo Aram e nder commune Madina Ndiathia wuuro Hamidou Boɗowel tawa kadi omo wonde musidɗo makko sehil makko bismiɗomo toon commandant de la gendarmerie jiɗɗo Pulagu biteɗo commandant Adama Niang. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal bandiraɓe addima jillu makko ko yiide caɗele fuutankoɓe yiide caɗele fulɓe e andude caɗele mumen foof. Omo wiya kadi wonɓe kala on diwan guila kay ko yiɗɓe andanede caɗele mumen ha yiɗɓe ƴewenede ha yiɗɓe lodde longal. Emin mbiyon tan ko soñotono ko hoñotono to sami ko hocca dañama. Maître Adama Baldé e oɗo saha joni tawi to diwan mon to wuuro mon wiitengo Aram. Maître Adama Baldé kadi maya ha to jumma juuroyade jinnaɓe Tijane an mawya kadi ha to Paté Gallo juuroyade ceerno Saydou Nourou Bamo Paté Gallo. Maître Adama Baldé ene wiya kala dendagal bandiraɓe yiɗɓe jokkodirde makko kala bismiɗomo kadi mo war ha to nokku mum ha to galle mum. Maître Adama Baldé numéro makko téléphone 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83. Maître Adama Baldé kadi ne heeɓo to réseaux sociaux ji sa waɗi Maître Adama Baldé jingonen Fuladu ma tawmo to hello makko YouTube Maître Adama Baldé mbadden dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone hoore biira jeeɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kono leydi Mauritanie puɗɗorɗen boña windere woni banque mondial ɓe cifodiri e laamu leydi Mauritanie cifande ɗiɗi ɓutte ballal taw kadi koko fati e fannu jangde ko fati e fannu ƴellidde jangde e nder leydi Mauritanie cifande ɗe noon ko yidde kay waɗude leydi Mauritanie mbiɗen no ƴellitiri jangde muɗum hano hannirtini ko aljuma hanki o cifande ɗi cifa sifodirade noon ko to banggue leydi Mauritanie ko Ousmane Mamadou Kane ko jagorɗo kalfinalo économie woni ministre de l'économie e ministre de l'économie wondude e joɗaniɗo boña windere woni joɗaniɗo banque mondiale e nder Mauritanie biteɗo madame Christiana Isabelle Pansako Santos ko ɓen cifodiri ballal ngal noon ko ngal capanɗe 5 millions taw ko xaalis dollar so ɗum weccitama e xaalis uguya ene hawra 1 milliard 924 millions taw ko xaalis uguya e limore heserde oɗon xaalis noon ma defte pewne hen ma kayeji e matériel woni scolaire ma fewne sode hen ko noon kadi hollirama tigui ma kalasuji kesima ma hen école aji kiiɗi kewɗi kadi ma pewniti hen Ousmane Kane noon holliri hen weltare makko mawde no fewi e dow inde horejo leydi Mauritanie e dow inde laamu leydi Mauritanie kala ɓe jarni boña windere ɓe kolliri kadi o holliri kadi wonde oɗo xaalis o ari no foti o ari kadi nde foti saabu kay o holliri tigui wonde éducation wallude éducation leydi ko saabu kay wallude éducation leydi ala ko ɓurɗum wadde fayida saabu éducation ko kañum tigui woni gorondi kala ko fati développement leydi ene tawtora noon sifande nde jande tawtora sifande nde noon jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate jangde e fate formation professionnelle ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen teska noon
noon ɗiɗo lebbi kala e oɗo saha kala ɗanne suuɗa ɗum ene keewi no feewi taw ko ummortoɓe Afrique yidde faade to Europe taw ko nattiroɓe to wiite île des Canaries yimɓe hewɓe kadi hewɓe ɓen tawa kadi ko jeeyaɓe ɗen ɗanne suuɗaɗu kewani ni yettoyade to île des Canaries saabu kayim keewi ko wasde pittali mumen e maaje kaɗɗe e oɗo saha joni maaje kaɗɗe leydi Mauritanie gontuɗe e oɗo saha joni bamule ɗum saabi noon koye ndina mbadi noon gam yidde falade ɗen ɗanne suuɗaru ɗen ɗanne suuɗaru e wasde kay yimɓe wasde pittali mumen eɗen maaje ko ɗum saabi laamu leydi Espagne ɓe pelliti ɓeydude en jokkodiral mabɓe dadiɓe hakkude kay taw ko dadiɓe renoɓe maaje kaɗɗe hakkude laamu mabɓe e laamu leydi Mauritanie koye ndina mbadi noon ɓe gaddi koɓe koye ndina mbadi noon addaniɓe kay addani laamu leydi Espagne ɓe noddi avion taw ko avion denowo maji woni ko wiyete avion de surveillance maritime des gardes civil ɗo e Nouakchott lana ka noon kaka hinde CM 235 e ka jogui caméra ji e ka jogui kadi radar uji taw ko garɗuɗi jaaduɗi e jamanu tawi haysino e ka woni dow e ka lumbo e duule dendagal kawa maaje dendagal batoji e yimɓe kala kene dilla e maaje kaɗɗe ɗen eɓe mbawa yiide ɗum hano hannisni ɓe kolliri kadi ɓe puɗɗima patrouille mabɓe on patrouille noon ko kamɓe dadiɓe leydi Espagne ɓe joldata koye dadiɓe leydi Mauritanie kamɓe joldata e lana ndiwo kaka ɓe mbawa wadde patrouille mabɓe ɓe puɗɗima patrouille mabɓe noon saabu kay lana gadan kakaɓe yiiɗi nanggude taw ko clandestin ɓe nangui lana jollunoka fodde 50 sagata ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɓoyata mandide ɓoyata leydi Mauritanie mawnina manditare mum taw ko manditare jeytade leydi ndi woni ko wiyete indépendance manditare wattore jaabi 60 layɓiwol ko ñande nogas kala noon ñande nogas e jeetati lewru novembre woni jolala gonɗen ɗum kala so hitande kala so arti ko nden leydi Mauritanie mawninta hitande hikka nde noon mawnita manditare nde mawninte ko toon Nouakchott lamorgo leydi ndi e ndina mbadi noon laamu leydi Mauritanie ɓe koliri tigui wonde ɓatake windama taw ko lettre d' invitation woni tigui invité bismade gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz o bismama e mbadi teddugal nde wawata arde tawtorede manditare nde hono ɓe keewi wadde wonde kay dendagal mennoɓe ardade leydi ndi kala indépendance ne keewi wendede ɓatake taw ko invitation e dow teddugal oɗon invitation noon yimɓe hewɓe e kolori kay e oɗo saaha joni Mohamed Ould Abdel Aziz kanko foof e wondemo kay wonnode medde wonde hoorejo leydi e oɗo saaha joni omo jiya e oɗo saaha joni omo tawe tigui e lesugoji jajji no fewi saabu juuɗe makko e hunoko makko kala ene tuuma tigui moddude e mbuñari kewdi no fewi koye mbadi lesugoji wona ɗum noon e ɗina nder ndina mbadi noon so tawi kadi laamu leydi Mauritanie invité mo bismimomo joni tawa kadi ko invité d'honneur ɗum noon ene addana yimɓe hewɓe kay e oɗo saaha jani miijade yataw ko wowlate oɗo saaha kala nder leydi Mauritanie yataw wona ɗum wona gonga saabu yimɓe hewɓe kollirta kay ko oɗo saaha kala e laamu leydi Mauritanie hono Mohamed Ould Ghazouani Cheikh Al Ghazouani yidde makko ko kay e oɗo saaha joni ko bellital dañede hakkude makko e ɓi nene makko mo lomti woni Mohamed Ould Abdel Aziz yimɓe hewɓe kadi teskima oɗo saaha kala e kala saaha goto ye lundiyankoɓe tawa kadi ko ɓattiɓe Mohamed Ould Abdel Aziz ene bisme to palais présidentiel woni to galle présidentiel to taw ko Mohamed Cheikh Al Ghazouani joddi bismiɓe ɗum noon ɗum koye ndina mbadi noon e oɗo saaha joni saabu hay ko ɓooyani ko goto e ɓattiɓe Mohamed Ould Abdel Aziz gonnoɗo e gouvernement Mohamed Ould Abdel Aziz taw ko ɓattiɗomo biteɗo Mouhtara Malal Dia mo juuɗe mum tuuma kadi walla mo inde mum limta e ko fate commission d' enquête parlementaire ko ɓooyani ko hoorejo leydi ndi suuɓimo omo waɗimo e gouvernement kesso kanko foof inde makko limtede omo jeeya e oɗo saaha joni o waɗama ministre secrétaire général du gouvernement ɗum foof ne hollira ya taw wona bellital woni tigui wonde hakkude Mohamed Ould Abdel Aziz e sehil mum gonnoɗo ɓi nene mum Mohamed Cheikh Mohamed Al Ghazouani hollirama kadi sustinde on noon hitande rawane nde manditare wattannode 50 ɓiwol lawol waɗano tigui koto wuuro men ak juge ko toon manditare nde waɗno e gan sango noon Mohamed Ould Abdel Aziz bismanoma kono ko geddunoɗo gon bisma ngo tawtoraka hitande hikka noon hakkillaji foof nana keedi hen beele kay ma waw tawtorede walla ala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Sénégal paɗen aljuma hanki o ko wukuwaka e guiri gara e duwawuji wondude e silkeji e zikruji e kufnaji daneji kursaji jaaƴi e gursaji juuɗi ya garta werlaji e duwaji welnere mawde ko ɗum tigui ñalli aljuma hanki o e nder wuuro men to wiyete Agnama Goɗɗo aljuma hanki o noon kañum tigui wonno udditgol juma taw ko juma mawka taw teka to Agnama Goɗɗo ma en ketto hen
noon cintola musidɗo men sehil men Djiby Ba noon ko kañum Djiby Ba ɓuuri lollidde ɓiɗɗo pullo kañuma joɗini en kañum wonno représentant men woni tigui laɗo men to Agnam goɗɗo Djiby Ba assalamu aleykum wa rahmatullah. jarama Kali Abouba jarama weltare fulɓe windere ɗum noon ko no mbiɗa ni ko noon ko hanki wonno ñalawma uddital juma to Agnam Godo e siftinde Agnam Godo woni wuro ɗimmo adi ngo hodde e nder Fouta ngo waɗi koye nabbo e duuɓi ujunnaje tati pawɗi ardi wuro ngo noon ko Hamdel Kali Kane kono julnata juma o ko Abbas Kane e ɗum noon hanki noon wonno ñalawma o kono noon jaɓɓude ɗe puɗɗima guila ñande alkamisa yimɓeɓe ne puɗɗi arde gam wawde tawtorede délégation aji garɗi ko wayno Ceerno Amadou Tidiani to Bambilor kañum ne ari guila ñande alkamisa nde e ko nandi hen kono noon hanki noon délégation ngaji goɗɗi gari Ceerno Aliou Thiam tawtorama ɗum ɗon e délégation gummiɗo toon to Dakar Ceerno Madani kañumne délégation mum yettima e délégation ganduɗa ko Mamadou Lamine to Dunga délégation gummiɗo Touba Serigne Abdou Samane Mbacké kañumen ne jettima e ganduɗa ko e Ceerno Mamadou Lamine haydara kañum ne yettima ummi ko to Mbour kono ko asli mum ko ɗon ko Cilon koye sérifaɓe Cilon jeeya ko kanko tigui julni juma o kanko julni yimɓeɓe hanki e ñalawma o kono kadi Kali Abouba hanki capanɗe jeetati e tati barme fawama e nder Agnam Godo gam tigui wottinde hoɓɓe aroɓe eko nandi hen juma o marama capanɗe 6 million tawi noon ɗin 12 million pawɗi ko ɓiɓɓe wuuro ngo ndendinno ɗum gam yidde maade juma o caggal ɗum Farba Ngom heɓɓiti waɗi hen capanɗe 4 pawɗi million gam heɓitade juma o hande ene teska ene jeeya e jumaji ɓurɗi yodde e nder Fouta e oɗo saaha ɗum noon waɗi juma o hanki kanko uddita e nder Godo Farba Ngom tottiɓe million ngaji ɗiɗi gam tigui toppitade ko faati e ñamele e nder wuuro ngo kono kadi o hokki ɓiɓɓe Agnam Godo ummornoɓe Dakar gam yimɓe tawtorede million ngaji tati no mbawa ƴettude autoji gara tawtore ɗum ɗon Kali Abouba ko weltare mawde hanki ɓiɓɓe Fouta foof tawtorede uddital juma wuro ɗimmo e nder Fouta uddital juma e nder Agnam Godo kono kadi ko weltare godonaɓe Foutankoɓe foof rendude hanki e nder Godo gam julde e wuro ngo aljuma ɗum noon ko weltare mawde Ali Abouba a weltanama ko Djiby Ba gandiraɗo ɓiɗɗo pullo jokkodiral muɗum e fedde weltare ɓiɓɓe fulɓe on jarama ɓiɗɗo pullo golle ma jooɗi peewi Seydi Ba sa renaki noon ma jalluɓe kanan ɓe maɓe mbi an kama yahani uddital jama saabu jaaɗa ko limmoyde barmeji saabu limde fodde capanɗe jeetati e tati barme wona hunde wemde en beltinima kadi hono Farba Ngom e golle payɗinde ɗo waɗata e kala saaha gueɗe baɗini enen mbiyamo tan kadi nde wattata hakkille makko e fedde heblo sukaɓe Afrique o watta hakkille makko kadi e jeyde weltare e ɓiɓɓe fulɓe andu dinima ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen jen ha to jen to aram noon maître Adama Baldé mo kewɗen nande kala saaha wowlago mum e communiqué ji mum emo tawe oɗo saaha joni e jillu makko noon e nder lappol palol Dande Maayo to leydi Sénégal tawa noon nayumo toon ko yidde kay yettade e dendagal guure men e ƴewde no yimɓeɓe gurdu e caɗele mumen guila kay remoɓe aynaɓe ha to wañoɓe e awoɓe kala kanko maître Adama Baldé noon ñalawma hande omo tawe tigui to wuuro men wiyetego aram e commune Madina Ndiaye taw ko wuuro to wiyete wuuro Hamidou Boɗeyel on tawno kadi bismimo toon ko sehil makko hono commandant de la gendarmerie biteɗo commandant Adama Niang ko jiɗɗo pulagu no feewi kañuma bismimo toon kanko maître Adama Baldé hollitti kadi ma o ya ha to gamaji to wuuro Tijane an ma o yaɓu koyɗe makko kadi ha to paate Gallo tawa nawtamo toon ko yuroyade e saminode sehil makko biteɗo Ceerno Seydou Nourou Ba ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to hoore fonde aljuma hanki o Abdourahmani Ka ɓuuro lollide gajjel kam kañum e sete mum timmuɗo wondude musidɗo men Abdoulaye Sara ñalawma aljuma hanki o ɓe jaɓɓama jaɓɓugal pattamlimi ngal holmum meeɗa yiyede walla hewani yiyede e nder reedu Fouta ɓe jaɓɓama ɗum noon e nder Dabiya to Dabiya noon ɓe joddima kadi e ɓesgu Dabiyanaɓe kala ɓe ɓesgu hoore fonnaɓe kala ɗaccon hakke to hoore fonde ɓe joddima ɓesgu hoore fonnaɓe kala ɓe mbawi kadi yettade ha to galle mawɗo wuuro ngo e oɗo saaha joni mo Allah ardini to banggue dini
woni Ceerno Bokar Alpha Ba ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Sénégal noon tijani yankoɓe Sénégal kala walla mbiyana ummala islam ha tengti tijani yankoɓe ne tawi sunare mawde no fewi gila aljuma hanki o caltugol aduna sokhna Aïda Dem noon ko cuddiɗo sakkete yallah yaafo hono Serigne Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum ko aljuma hanki o yalti aduna to wiyete Fana résidence ko kono noon ko aljuma hanki o kadi o wirnoya to wuuro men Tivaouane ko aljuma hanki o wirnoya to mirnetom jayde men Weltare TV e gaddugol Abdoulaye Sarr wondude e fedde men heblo sukaɓe Afrique e gaddugol Ceerno Habous Diallo e nuldido awuji men faade dendagal ummal islam kala ha tengti e Tivaouane naɓe ne mbiya yo Allah yurmomo yaafomum harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala koto leydi Sénégal ha joni to Guédiawaye aljuma hanki o maayo ngo Dakar maayo Guédiawaye ngo Dakar ngo wokkiti goski sagata gorko goto jaro à peu près fodde duuɓi 30 goski ki noon tawa koto place to wiyete Amo 5 to Guédiawaye tawi kadi koko fuɗɗi ka gammutinde ko sanga 7h subaka noon sagataɓe kay arnoɓe wadde coftal ɓalli woni sport men to place to ko ɓen tigui idi yiide goski ko ɗon e ɗon ɓe noddi ɓeɗon tawa kadi ko koni koɓe faabo kañumen woni ngara mbawi arande ɗon goski suwa taw noon andede moni oɗon jeeɗo kiɗon goski andaka kadi holko saabi wargo siftinde on noon ɗeɗo balle kala sagataɓe hewɓe siftinde on noon ɗeɗo balle kala sagataɓe hewɓe jolima e maaje kade tawa kadi ko yinnoɓe wadde ɗanne suuɗal yaade Europe nana jooli e nder maaje kade goskiji mumen cuwa yitede e nder ɗeɗo jonte tan hollirama e nder yontere fodde Sénégal naɓe e nder ɗeɗo jonte tan Sénégal mayirama fodde 1.5 saggata tawa ko mayɓe wasɓe pittaɗu men e nder maaje kadde guidde yaade Europe e ɗanne suuɗayru ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Sadibou Ndioma Faye ɓuuri loddide Papa Faye ko policier o ñawama noon o taƴanama duuɓi ɗiɗi omo lelo e kaso woni 2 ans ferme tawa kadi ene wondi omo yoɓa ko wiyete 5 millions de dommage ɗum noon o yoɓata dommage o 5 millions ko benenowa goto biyeteɗo Sabirou Adjayi kanko policier noon ko benenowa o portunomo plainte ɗum noon ko caggal nde biyeteɗo Mokhtar Gaye portuno benenowa o plainte on benenowa joni noon ko escroquenomo kanko Mokhtar Gaye o escroquinimo woni tigui funtimo ñaminimo fodde 1,6 millions taw ko halis franc CFA nde caggal ɗum noon ko ɗon tigui ɓe portunomo plainte Sadibou Ndioma alias Papa Faye on halfinano enquête o nde o yeehi noon to galle benenowa sanga 6h subaka tawi omo ardi e omo tawa kadi o alda e manda parquet omo yaadi e Mokhtar Gueye joom halis o kanko policier o noon hollirama tigui o waɗi brutalisé woni tigui o holliri ndolagu ha o wawi heftude coktirɗe boutique on benenowa o wawi kadi lincide suudu muɗum taw o wondani e ko wiyete mandat de perquisition ɗum noon caggal ɗum noon ɓe naati boutique benenowa ɓe jaltintona marchandise ɓe kollirama kadi e nder galle benenowa ɓe tawini ɗon 4,8 millions tigui million ngaji 5 manqude seeɗa franc CFA ɗe benenowa o moftuno gam yidde waɗirde hijjore mum ɓe jaadi e on halis haɗani ɗon kadi benenowa takkimo wonde kay kanko policier o kalfinoɗo losgoji o wawi tigui ƴettude fodde o wawi ƴettude kene ƴime ha million ngaji 2 franc CFA ɗi o tawni o nder werla mum o yaadi hen ɗum noon saabima e oɗo saaha joni ha benenowa wawi portudemo plainte ko ɗum saabi e oɗo saaha joni o ñawama taƴanama duuɓi 2 omo lelo e kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aden kanko e gollitiɓe makko ɓe kolliri tigui wonde nder waktuji 29 sakket ɗen ko 9,9 neɗɗo tumaɓe ko wonduɓe coronavirus ko kañumen kolkisa e nder holkiso he noon ɓe kolliri tigui e nder holkisi he 17 neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi covid 19 ɗum to qimama to banggue pourcentage ene hollira e nder temedere kala hen 1,76 koko fiɗa hen nayo noon ko contact suivi sappo tato heddiɓe kala ko ka communautaire e kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen gas tato kepti cellal mumen hano hannirta ni neɗɗo goto ne tampino fewi ma waɗi tato banggue fofago hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi tugui hanki faade e oɗo saaha joni leydi Sénégal ɓe kolliri tugui ko mboɗo sonade leydi ɗi faade e oɗo saaha joni ɓe jaari 15,994 neɗɗo winditiɓe doggol corona hen 15,117 kepti cellal mumen hano hannirta ni 1,9 kawrino hen e ladial e oɗo saaha joni ko
56 neɗɗo keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e demgal pular to leydi Sénégal man jaaha to Sibassor en tawe nder département mo Kaolack yimɓe commune o nan en tawe e oɗo saaha joni e mette mawde no feewi saabu kay ngakkede ɓe ndiyam taw ko ndiyam moƴƴam ɓe kollir tigui e oɗo saaha joni diƴƴe Kaolack diƴƴe kay diƴƴe ko diƴƴe kaɗɗe rokko kañum tigui jaltata e robinaji mabɓe kadi diƴƴe ɗe ko mboɗo gara kene wojji coyi ɗum noon hollide wonde diƴƴe ɗe moƴƴani ɓe bolliri nan ɓe kolliri mette mabɓe noon faade oɗon société biteɗo Flex o taw on société kañum halfina ko fati diƴƴe e nder falde Sibassor ɓe kolliri noon oɗo saaha kala noon ɓe mbawino wadde erang mabɓe saabu kay ɓe ɓooyi wollitade wonde kay ɓe tampi no feewi kono mataw société o famani ko wiyete l'eau c'est la vie woni tigui ndiyam ko gurdam famani ɗum saabu kay tugui koɓe ɓami dillude faade oɗo saaha joni ha joni caɗele mabɓe reglaki ɓe kolliri kadi société on biteɗo Félix o guila are mabɓe kay guila ndiyam ɗam fate joni mabɓe ko caɗele mawɗe woni ni ɓe saabu kay métre kibba ndiyam ɓe codanno ko 200 francs CFA guila Félix o noon heeɓi Félix o heeɓi société o ɗum métre kibba watta 250 ɗum noon ko mette mawɗe woni ni ɓe ɓen Sibassar noɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu toppitoɓe heɓe mbawa heɓde ndiyam moƴƴam taw ko ndiyam labɗam saabu l'eau c'est la vie sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen Mokhtar wan ko hoore jagode leydi Mali e mbadi transition o bismima aljuma hanki o joddima audience e madame biteɗo madame Louise Misikiobo ko kañum woni secrétaire général fedde witede OIF noon woni organisation internationale de la francophonie organisation nder jonde he noon madame Louise Misikiobo secrétaire général fedde francophonie nde holliri tigui wonde e oɗo saaha joni leydi Mali yewtama saabu koɓe yewnoɓe leydi Mali tugui kay leydi Mali ya watno coup d'état derguiti laamu Ibrahima Boubacar Keïta koɓe yewnoɓe koɓe waɗoɓe suspendi oɗo saaha joni noon holliri tigui wonde ɓe jowti leydi Mali o holliri noon weltare makko e saaha nde o yalti nde noon holliri tigui wonde weltare nde o joddi e hoorejo jagoɗe noon o holliri tigui wonde catala l'OIF woni organisation internationale de la francophonie ene paari kay duuste e ɗoftude laamu transition e walludeɓe kadi awjude laana transition kam ha laana ka wawa kostude e dow jaam e kitallala nde o gayni jonde makko noon joddade e hoore jagode kanko secrétaire général OIF o noon o wawi huccude jandiyankoɓe o holliri tigui weltare makko mawɗe no feewi o andiniɓe kadi wonde leydi Mali wona leydi toksiri to banggue francophonie saabu ndeɗon jonde ittemo déplacement makko ummade toon ha wawa yetto leydi Mali ko yidde tengtinde tan wonde hakkillaji mabɓe nana tigui e nder leydi Mali no feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen BVG ko bureau de vérification générale ɓe mbeeɗi tribunal mo leydi Mali 54 dossier tawi kadi ko ɗi noon biiɗi daka mbuñaari ɗum ɗon noon taw kadi koye enquête aji mabɓe ɗiɓe mbanno hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni hitande mande ɗe ɓe tawi noon e oɗo saaha joni leydi Mali hitande rawande nder rapport aji mabɓe ɓe kolliri leydi Mali ene ñamana e mbadi kay burjingol koppereje fodde 3 milliards e sappo e jeeɗiɗi woni 3 milliards e 3 millions francs CFA e nder hitande 2019 wotere ko laamu leydi Mali ñamana ko dirkana koppereje ɓe dokki rapport o noon colonel major Banda o hoorejo leydi ndi e oɗo saaha joni e mbadi transition ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi 31 mission taw ko enquête ɓe mbaɗi de vérification ɓe tawi noon jolɗe mawɗe no feewi ɓe tawi tigui ɓaftande mawɗe ne ɓafta e nder yogam e budget société ji kewɗi ha e ministére uji kewɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal plateau leydi Mali ñande 30 lewru octobre maynudu ɗum conseil administratif des fonds monétaire international woni FMI ɓe mbawino joɗɗade jonde mabɓe ɗon yurnitade ko fate ñamade leydi Mali ɓe kolliri on ɓe ɓeydini leydi Mali ñamade joggol ñamade mum ɓe ɓeydini ɗum lebbi jeegom taw ko ngol ɗo woni lawol leydi ɓiwol koɓe ɓeydi ɗum woni ko wiyete allégement des services de dette de leydi Mali ko ngol ɗo mbiɗen waɗi laawi ɗiɗi ɓolo saabu kay lawol gadnol ɓe ɓeydino lebbi jeegom wonno tigui ko guila 14 avril ɓe ɓeydina ha 13 lewru octobre oɗo saaha kadi ɓe ɓeydinama lebbi jeegom nde ɓe puɗɗo kay fuɗɗade yobde ñamade mabɓe nde FMI ñamliɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi
leydi Côte d'Ivoire cakkitoɗɗen to leydi Côte d'Ivoire oɗo saha kala Pascal Afingesa ko lundiyanke mawɗo kanko addi landa wiyete ka FPI meɗino wonde kadi hoore jagode saha Laamu Bagbo kanko Pascal Afingesa noon oɗo saha kala koye jiilaw cattuɗo laamu ngu wonno yiiɗade ɓe caggal kayde ɓe mbaɗi déclaration mabɓe hollude tigui wonde ɓe mbawi tafde catal bitegal CNT woni commission de transition nationale guila nden noon yoga mabɓe laamu ngu koko uddi galleji men hay goto natta hay goto yaltata kanko ɗon ko kemnoɗo fortude laaci omo naati e soyɗe ko donkunoɗo yitede jamma hanki o noon o teeɓa ko 150 kilométre hakkude mum e Abidjan lamorgo leydi ndi taw kadi o wonno koye dogde omo yiiɗi moltoyade to région makko nder wuuro makko to région makko biteɗo Bougouanou ko toon o yinno faade o teeɓa noon o nanguida ko yimɓe ɗiɗo woɗɓe ɓe nanga ko nokku hakkude to wiyete yakka seme hakkude mum e to wiyete Agou ko ɗon ɓe teeɓa o tawama kadi oɗo saaha joni noon kanko Pascal Afingesa omo tawi juuɗe direction générale de surveillance du territoire woni DST mo tawi juuɗe mumen lundiyankoɓe sabu wiyete ɓeɗo hujjiyankoɓe makko noon woni avocat ji makko kolliri tigui tugui kay ko nanga faade oɗo saaha joni donki yettademo haydara ala ko keeɓi ko fate makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tongat noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba eɗen mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji mumen e yewtere men waɗore Walfadjri kadi ɓoyata ma en mbattu wadde toon journal Pulaar tawa kadi ko journal ɗemgal Pulaar en sawto mono sidɗo men Abdoulaye Sarr eɗen mbiya bandiraɓe kadi yo mbattu hakkillaji e jayde men Weltare TV gasi ha laaɓi ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on